يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feñjayi ɓatake bindaɗo naasaande nogasi jeetati silto hitande ujunɗe nogasi tati ɓatake men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeere waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe joklina e windere kala sénégal mauritanie mali gambie guine e diaspora o foof moni foɗo woni en calmini en juurima en ñaguima duwaw en duwanima ɗum nde jomiraɗo ɓeydanden jaam e cellal e kisale ya jeende alhamdulillah yettude allah alhamdulillah en jetti joomi men o jamma beeɗoɗo hen no e nokkuji ɗi kala ha fayenma heccanki o kala jamaji men jumaji men e galleji men e guure men kala mbaali ko mantude annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko ɓuural ko janga hen ko duwa hen ko manta hen ko haala hen e moƴƴere kala yo allah jaabo perguitte gonɗe nder e tato ɓoro gonɗo nder yo allah yaafo saabu mankata rendez-vous ji ne hen goɗɗum ne hen foof ne hen ɓene jaaha moƴƴinoyde ɓene jaaha bonnoyde ko hen wonde foof ko ceerno mouhamadoul amin li dumgol alpha wiyata ko soko allah jahata yo allah ɓeydu ɗum wona allah so wona allah yo allah wattu ɗum allah yo allah waɗan men jaminen kala ɓe jaahe nabi o sallah sallam en beltima no fewi kono noon hande o ma en jeehe nokkuji kewɗi ha tenti cafroɗi biyeteɗi ophtalmologue en jomin guite safroɓe guite ɓe ƴeewen denɗiraɓe men ɓe so lacceji ɗe lojani guite ɗe saabu eɗen gandi kala hitande aɓe kewi wumtinede saabu ɓe ŋappata ko ŋappa loja woni kette ƴagguɗe ɗe ɗen ɓe daganta wonno ko ɗen kette ɓurata hewde boluji he ɓe ŋappat tan ɓoccito laccirde ficco e guite he ɓe daña caɗele wonta kadi maɓe cafre ɗum tagui kala nde mawlude ɓenni wontanta men kadi ko tawi mawɗi oɗo sa mbaɗi eran kala sar ɗo wonno yo tinno kadi acca haaji mum foof himmanaɓe nde tawno ko noon tan wayi koɓe wurdaɓe denɗiraɓe jarama ɓe calminama ɓe beltanama kadi oɗon jaafo no fewi saabu oɗo bolani on no fewi ha teddi sosoɓe noon alhamdulillah sen dokkanimi debbo tan koni mi toñat moon tan en juurima jinnaɗo men ceerno abou baydi kaw mo ganduɗa ko jinnaɗo tedduɗo jinnaɗo moƴƴo baɗɗo hirande guelde hirande weeɓani wadde ha yetti o ñalawma hande yettude allah sa dañi jinnaɗo baɗo ni yettu allah jetta ɗum jinnaɗo mo barmi mum meeɗa hippo meeɗa waldude noon yettu allah alhamdulillah foof noon o dañi ɗum ko yummakko o teddini yummo o yiɗi yummo o urni yummo o ɓuuci yummo o wambi yummo o ɓoosi yummo ha yummo yalti aduna kala jamum ɓoosi a yummakko mi fawi guitam a 1998 yummakko yalti aduna kala ko allah rokkimo e aduna ko yummakko naati hoɗorde guila yettaki ɗin duuɓi ha yetti oɗo ñalawma hande alhamdulillah yettude allah ko barke e duwa o tinnoɗen e jinnaɓe men sa seeri debbo ma gam fittanta yumma walla wuppanta yumma juumi
an kay so ɗiɗi barke wuppan yumma fittan yumma defan yumma ko yumma foti dañde yumma ko an dañ ƴum dañ on barke fittan yumma yiɗ yumma yiɗ bamma yiɗɓe idi baydi kaw welede Allah e mum mi yejjittama dokkuɗomi gurdam jiɗɗomi baba tokos jaltuɗo aduna Moussa baydi kaw joom gandal joom qur'ana joom tarih min calmini min jorima Binta Keccel walla mbiyen Binta baydi kaw ko mawniraɗo mabɓe garli welede Allah e maɗa moga yano aynoyde mbarodi ladde songi dammuwol mum nangi banggue mbarode nangi banggue no foɗodira o wona cooso ko Sara o yetta namdoɗe garlinaɓe namdoɗe Abdoul alhamdou Mamadou alhamdou Kawoy alhamdou Faati alhamdou Korguel alhamdou namdoɗeɓe est ce que nde événement Mourtane Senghel waɗi nde satti nde o yimi waɗanade mi yiyani yummam il faut mi yaha ndulmaji faut mi yiya nenam o jogui ko ɓolde pistolet o taccat hay gortinani o ara hay gorti omo hoota hay gortinani taari gandal ko debbo o roni ɗum koye maliyel Farmata baydi kaw yo gurdam juut jeen ha to tiggere taw yintomi wela kosam Khadijatou Coumba Abdoul debbo mo ganduɗa sa itti ujuna ɗiɗa rokkimo hadema rumtade tawɗo gayni feccude nde hoore makko hol poɗɗo handude no rokka ɗum ten hay wutte ko ɓorni wala yo dusugo ɓooy ko noonne kadi Dieynaba Abdoul Mariama Abdoul Farmata Abdoul nonne kadi kaw Bayal kaw Yahya kaw Sadou kaw Dahiru kaw Ousmane e onon fof on calminama on jettama kaw Amadou ɗo joɗiɗa ɗo leppiɗi ne naatay ɓernde ma nde ne sellinma yo cellal ngal duumo ha to ndulmaji nen Farmata Guelajo e bandiraɓe kala ɗum ɗo jeeyi ɗum noon ko yumiraɓe e gorgolaɓe alhamdulillah ceerno Khali Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama mi wima alhamdulillah yettude Allah artiri en hande caggal oɗo jamma ɓennuɗo o ceerno Khalid bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garane jewte meɗen Seydi Sy Allah yedama ganyamo ganyeda ko bordo wille وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي سار مي سلمتي ماما مي weltani mama no feewi mi ñagani mama Allah moƴƴere to gonda fof yawone jaam mi salminima no feewi mi weltani mama sanne en jetti Allah gartirɗo en hande e yewtere men nde gonoɗen wadde en juuli e nulaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendagal julɗo ɗo woni kono en gardini e calminali ɗi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en jetti Allah jinnaɓe men dawliɓe ɓe en ñaguima Allah yo Allah hebbin e mabɓe yurmede jinnaɓe men heddiɓe yo Allah hokkuɓe cellal Allah luɓaɓe kattanɗe Allah hokkaɓe poofaɗe kewɗi Allah waɗaɓe e nden ka mum keerika ka mi salmini jinnaɗam moƴƴo mo basortomi mo ganduɗa mbaɗo yetta Allah caggal nde Allah waɗi ko kanko woni jinnaɗam Dieynaba Abou Tafsir Mamadou mi salminima no feewi mi juurimama mi ñaguimama du'a u kam e yafuya kala kono mi salmini galle o foof caggal ɗum mi salmini ceerno am taw ko giɗo am taw ko sehil am kay moƴƴo gando newiɗo Karay Siré dewowo Allah jokkowo enɗam dewindiɗo sunnaji nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wiyete ko alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en gari haɗo galle ɗo en calminimo en juurimomo en ñaguimomo duwaw kam e yafuya enenne kadi en duwima balɗe juutɗe battane moƴƴe cellal kisal en calmini kawmen sehil men ceerno men ceerno Khalilou Mbaye en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam lowa cellal ha heewa kono en calmini guiƴam ceerno Abdullahi Khalilou Mbaye kanko e cuddiɗo makko e ɓesgu makko kala Seydi Mbaye en calmini ceerno Ahmadou Diago taw ko musidɗo men guiɗo men saabi Allah jaatigi men moƴƴo Karay Siré
en ñaguima Allah yo Allah hokku sago. En calmini bani men debbo Kajja Mbaye, eɗen nawtamo to Kanel kono mo tawe ɗo e Sanois taw ko e leydi France. Debbo moƴƴo, debbo ƴoƴƴo, debbo muñƴo, debbo jiɗnotoɗo yimɓe sabi Allah, jokkodiraɗo, moƴƴuɗo, moƴƴanɗo yimɓe, pooɗowo moƴƴere. En mbimo Seydi Mbaye yo Allah junnu gurdam. Kono en calmini musidɗo makko Astou Diaw, ene jeeya to ɓogge kono en tawi to Nouakchott. En calmini giɗo men sabi Allah mo ganduɗa ko Hawwa Sow wiyete, jeeyaɗo to tiri yimɓe kono en tawe ɗo e Paris. Haruna Sow, Jaligel, Ahmadou Sangot, Yuppe Paate, ɓe fof ko ɗo e Paris tawete. En calminiɓe. En calmini tarabnaɓe fof. Ceerno Mouhamadou Kane mo ganduɗa ko Sadel jeeya ko giɗo men, sehil men, jettiɗo nokku e meɗen, ene tawe ɗo e Trab. Ceerno Mouhamadou Diallo Kanel, one kadi ko hen jeeya ko musidɗo men giɗo meɗen. Ceerno Mahmoudou Ba mo ganduɗa jeeya ko Madina Gounas, ko giɗo men, ko sehil meɗen. Ceerno Ahmadou Ba jeeya ko Ɓundu, ko giɗo men, ko sehil men, ɓe fof ne tawe ɗo Tarab ɗo, ko seereɓe timmuɓe moƴƴuɓe, yo Allah yoɓon moƴƴere. En calmini elbefnaɓe fof. Ifra Karfa Sow, jaatigui men moƴƴo, Hawwa Sow ko cukalel makko, kono kadi Fatimata Bakugui ko cukalel makko, Seyni Karfa Sow, Aïssa Soumare, ɓe fof ko hen jeeya ko musidɓe meɗen, ko jaatigueɓe meɗen. Zeynaba Dem, Zeynaba Thila, sohna Fatimata Diop, nawtamol to Sinthiou Garba, kono mo tawe ɗon ɗo Elbef, ɓe fof ko jaatigueɓe meɗen, yo Allah yoɓɓe moƴƴere. En calmini Evronaɓe fof. Gaynde Diago en calminimo, Hawa Konté, Kumba Modi Pamto ko cukalel makko, kanko Gaynde Diago. En nawtiɓe kamɓe fof to Dondu. En calmini Ba Moussa Pam e coddiɗo mum Aissatou Sar. En nawtiɓe ɗo to Jafan Sorukum. En calmini Ceerno Yahya Guissé e coddiɗo mum Guedde Guissé, ɓe fof en nawtiɓe to Dondu. Yo Allah yoɓon moƴƴere teddugal mon ngal ganduɗa mi yejjitta ɗum. En calmini Salmata Ndiaye, en calmini Jibinaɗo Diop, kono en calmini mawɗo moƴƴo, dewowo Allah, mawɗo julɗo, jiɗirɗo en Allah e nulaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam, biyeteɗo Oumou Touré. En ñaguima Allah yo Allah hokkuma sago makko e gurdam, yo Allah junnu barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. Seydi Konté, Hawa Konté, mi salminima no feewi. Mi salmini Dondunaɓe fof, mi salmini dendagal Dondu, hay goto mi woppani. Calminali mabɓe ne jetto, aɗa yettina hay goto a woppani salminade mum, fof a yettini kadi ko ñande kala. ɗum noon Dondunaɓe fof hay goto mi woppani, kamɓe fof mi salminiɓe. Yo Allah hokka julɗo fof, hokkami yidirde e mabɓe taw koye dow jaam e cellal inchallahu taala. En calmini bani men debbo tedduɗo, moƴƴo, ƴoƴƴo, jiɗɗo jaam, jiɗɗo moƴƴere, alhamdulillah, Aissatou Abdullahi Sy. Calmini joom galle makko Ceerno Abdullahi Diop, gorko moƴƴo, bawɗo Alqur'anil Karim, mo Allah resdi ndeɗo deftere teddude. Kono en calmini badiraguel Mouhammadou, taw ko Diop yetta. En ñaguima Allah yo Allah mawninmo, Allah hokkamo rondade deftere Alqur'anil Karim. En calmini mawɗo moƴƴo korsinɗo en sabi Allah, mo korsinɗen enenne kadi, biyeteɗo Aissatou Wele, jeeyaɗo to Jowol kono taweteɗo ɗo e Paris. En calmini joom galle makko Hamme Sy, Ibrahima Sy Jeegu. En calmini kadi tokara nene Zeynaba Hamme Sy, musidɗam Samba Dia to Cempeng tawete to Dakar. En calminiɓe kamɓe kala. Baba Abdourahmane Diop mi salminima ha to Duro. En calmini sohna Jeebu Dia gonɗo hande e jillu mum taweteɗo to Elancourt, taw ko Paris ɗo, kono jeeyaɗo to babaɓe, kono jooɗiɗo to Nouadhibou. En calmini Bandel Silla, taw jeeyaɗo to Somona, korsinɗo en moƴƴo. En calmini Binta Oumar Diop, hay goto e mabɓe en goppani, yo Allah yoɓon moƴƴere. Binta Oumar Diop a jarama, mi nani duwaw ma hanki, yo Allah yoɓe moƴƴere e oɗo duwaw. En calmini musidɗo men Amara
taw yettete ko camara o jeeya ko to ɓundu kono Allah joƴƴinimo ko to 20e ɗo taw koye Paris taw koye alhamdulillahi rabbil alamina foye amanji ko ɗon Allah hirni en hanki alhamdulillah ko moƴƴo ko tedduɗo teddini en no fewi yo Allah yommo moƴƴere kono en calmini ceerno Ndiaye taw ko almami ɗo foye amanjiɗo yo Allah yommo moƴƴere en ñaaguima Allah yo Allah junnu gurnam makko lawomo cellal hokkamo sago makko alhamdulillah ko kanko ardi dental ngal Seydi Saar o teddini en hanki teddugal payodingal kanko oɗo almami en ñaaguima Allah yo Allah hokkuma sago makko e gurdam dental ngal yo Allah nawrugal yeeso kono en calmini miñiraguel meɗen moƴƴel baɗiraguel meɗen almudo meɗen sen mbelama mbiyen kadi ko musidɗo meɗen saabi Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam o wiyete ko Ibrahima o yettete ko Thiam o jeeya ko to cuuɗi meɗen horko ƴere o ɓuuri andiren noon ko Jambaro Thiam kono ko moƴƴo korsinɗo en saabi Allah moƴƴo jiɗɗo diine Karay Siré newiɗo nemaniɗo dendagal neɗɗo suko moƴƴo omo taweɗo hande o e Paris yo Allah yommo moƴƴere Seydi Saar ɗum noon konngol arti e ma ciftina en to jaranɗoɗen e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou golle ma jooɗi peewi a weltanama no feewi eɓe duwaniɗaɓe ɓe kala en mbi kisale ɓuural nden kay ya jeyde yo duuma e mabɓe kamɓe kala bi jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallama alhamdulillah ko hen jeeya calminali ɗi nanɗo inde mum emo nanani kala ko yettude Allah ko ɓuural eɗen jaaha to ndulmaji dembe musidɗo men ceerno Huseyni Kane en guetti calminali ɗi kala en payni dow indema teddude nde jettinanta en galle ceerno Alpha Djibril Kane mo ganduɗa ne jogui teddugal manggal gando wuuro ngo nunɗuɗo pewɗo gando sariya no fewi no fewi no fewi no fewi mo ganduɗa newiɗo julɗo baɗanteɗo ziyara caggal mawlud ko nonne kadi baba Alpha An ceerno Mouhamadou Siraji Dem denɗi men ceerno men e dendagal sernaɓe taweteɓe nder ndulmaji demɓe kala ha fema ndulmaji funeɓe ceerno Khalidou jaranoɗen koɗo Yousufa joƴƴina e jappere heɗo lamɗo joƴƴinimoye joɗorde teddunde lamɗo o wimo ñaago kala ko jiɗɗa Yousuf mi waɗanma ceerno Khalidou bisimilla maɗa. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo Allah hebbinema weliyo mum yo Allah hebbinema arsuki muɗum yo Allah moƴƴane aduna e lahara en beltima no fewi Allah artiri en ɗo e moƴƴere mum e bawɗe mum wawde kadi addande en yewtere gownoɗen aduna e ñande kala alhamdulillah Yousuf joɗima e ndeɗo jappere taw ko jappere laamu lamɗo o haaldi e makko ko haaldi e makko ko en kaali hanki o ñamdima lamɗo o adi namdade mo joni holko jiɗɗa kala ko jiɗɗa ñaago Yousuf adi ñagade ko gueɗe ɗiɗi Seydi Saar Yousuf ko kawniɗo caggal lamɗo haalanimo weltima e makko fodde no nawri golle ɗe ni to banggue kaso salade mo yaltude ha alhaali o laaɓa lamɗo habrimo rewɓe ɓe noon mi tawi ko kamɓe tooñma ɓe ceetima gonga wonde ko kamɓe mbaɗi an hay hunde a waɗani ɗum noon ene jaaɓe ceediɗo ko min tooñimo i ɗum kane jaaɓe sinno ko nena makko walla baab makko walla miñiko walla ɓiiko wi ko tooñaɗo eyyi ɗum bisimilla kono ɓe so ceedima kanko tooñi kadi ko walla kanko o settima hoorema kanko tooñi i ɗum kayne laaɓi joni noon rewɓe ɓe mbi ko kañum en tooñma joni noon kamɓe fof mi soko yiiɓe joni noon jimmi ko ƴeewa holko jiɗɗa foof ñaagoɗa aɗa jogui ɗum an kadi ko ñaaguiɗa fof koko waɗete Yousuf adi ñaagade fof rewɓe ɓe noon koɓe coka ko welanimi ñaagudam adinde
ko yoɓe jaltu boowal woto ɓe coke. Min ko jinnomi ko woodi, jinnomi tan komi ande mi waɗani hay hunde. Ɗum noon wata addanɓe sokede yoɓe goppe ɓe jaaha haajuji mabɓe. Lamɗo o wi ala, accu kay ɓe coke seeɗa ha ɓe ganda koɓe mbaɗi ko moƴƴani. Yusuf wi ala, so tawi ko ñagudam mbiɗa ko mboɗo jogui lawol wawde ñagade mi rokke, ko yoɓe jaltu boowal. Lamɗo o miji se lamɗo wi aha, no jidirɗa foof ɓayde ko sababude ma ɓe cogdano, an a wi yoɓe jaltu baasi ala. Yusuf wi ɗum tan jinmi, ɓayde ko sababude an ɓe cogda. So tawi ko goɗɗum wonno baasi ala hen, ɗum ko ñawore hakkude mabɓe e goɗɗum ɗum. Kono ɓayde ko sababude an ɓe cogda, ala, min mi yiɗa sababude am hay neɗɗo goto lefte, yoɓe jaltu boowal. Lamɗo o wi jaaɓi, caɗele ngala. Seydi Saar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que Yusuf won gonanoɗo ko goɗɗum ade to ɗabɓude, kono ko ɗabɓi ko hunde nde ganduɗa kanko hoore makko ko darani tigui rigui. Ceerno Abdullahi Sy, hol lamdal gongal ngal Yusuf lamdi lamɗo o, walla hol ñagunde wonde nde Yusuf ñaagui lamɗo o? Mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal Seydi Saar. Mi weltanimama kaddi weltare. Alhamdulillah, mbiɗa holko woni namdal ɗimmal sibi o namdino ko gueɗe ɗiɗi. Namdal makko ɗimmal kanko Yusuf, caggal nde o namdi yo rewɓe sokaɓe sababude makko ɓe jaltu boowal. Namdal makko ɗimmal ko ɓen sokanoɓe nder kaso to wonno to, ɓe o sogdano kanko Yusuf, ɓe o tawno toon, tawimo toon woɗɓe, ɓe o wonduno, ɓe o wurduno, ɓe o liggottono to nder kaso to wontuɓe julɓe ɓe kanko Yusuf. O wi ñaagune makko ɗimmere ko ɓen ɗon yo jaltu, ɓen ɗon yo jaltu. E on ɗon saaha noon kanko lamɗo o wi aha, ko ɗum jiɗɗa? O wi aha, lamɗo o yummum ene wonno ɗon ene takki, joom suudu mum ene wonno sara ɗon tan. Yummum lamɗo o heɓɓiti wi ala, jaltugol wonɓe kasotoɓe wona e oɗo saaha, sibi ala ko nanniɓe toon so wona toñanggueji e golle bonde ɗe ɓe golli ko ɗum nanniɓe toon. Wadde noon wona joni ɓe jaltata. Nde won noon yummum lamɗo o ko bammum maayi, kanko o lomti. Walid bunil Rayyan jibinimo, on maayi, kanko wiyete ko Rayyan bunil Walid. Lamɗo gonnoɗo ɗon o ko on inniri oɗo lamɗo gonɗo ɗo joni bammum, o maayi noon oɗo lomtimo. Tarikh leydi Misra, lamɗo maayiɗo o kanko wonno lamɗo tataɓijo nde ɓe ɓami laamu. Leydi ndi ɓami laamede ko on ɗon maayiɗo wonno lamɗo tataɓijo. Lamɗo oɗo mo kalten joni, gonduɗo e Yusuf, kaldo e Yusuf o, oɗo woni lamɗo nayaɓijo to banggue tarikh leydi ndi. Oɗo woni lamɗo nayaɓijo to banggue tarikh leydi ndi. Nde leydi ndi ɓami dañje laamu, nde leydi ndi ɓami dañje lamɗo, lamɗo oɗo pottuɗo e Yusuf, gollodi e Yusuf e saaha nde Yusuf yalti kaso nde, ko oɗo woni lamɗo nayaɓijo. Bammakko wonno lamɗo tataɓijo biyeteɗo Walid bunil Rayyan, kanko ko Rayyan bunil Walid o wiyete. Kanko ƴefti laamu caggal nde bammakko sanki. Kanko oɗo noon, kanko woni kawruɗo e Yusuf, kanko lamɗo nayaɓijo. Wadde nde Yusuf yiiɗi wonɓe kasoɗo ɓe jalta, haali ɗum feññini, yummum oɗo lamɗo jooɗiɗo. Nde wonno oɗo lamɗo jooɗiɗo ko kalasi Yusuf, ɓe goɗɗodirani no feewi to banggue duuɓi. Joni noon yummiraɗo heɓɓiti wi ala, ɓeɗo ɓe jaltata joni sibi nanniɓe toon koɓe golluɓe golle bonɗe, goto foof ko hokkano e happu ko ma timma yalta boowal. Kono ni tan ala ɓe jaltirta noon. Ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. Ceerno Abdullahi Sy ɗo lamɗo e yummum gone fondirde konngol ɗo.
en keɓi ɓatakuji kewɗi bandiraɓe rewɓe hewɓe ne ñaago alarba o ɓe ñaagui tigui rigui yo yewtere dewle tinno takke hen hayso nde yewtere ne yaaha kam alarba o aɓe jiiɗi waɗanede yewtere mabɓe nde ɓe podanano guila 2015 kala alarba taw kadi ko fati banggue dewle mi nani mi jaaɓi so Allah jaaɓi inchallah fo ma yurnite kadi foof kadi ma ƴewtene jogori wade inchallah. ceerno Khalid Abdullahi Sy yumma o wi ala ko lamɗo o jaabi ɗon ko saabi yumma o ne lundo lamɗo o ceerno Khalid e dow ndiɗon baadi. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi e namdal ma bangal fayida yo Allah yoɓe moƴƴere. En calmini ɗo kaw yaya eɗen ciftoromo eɗo konngudi men duttodirta ɗo ndeysan en calminimo no feewi en juurimomo e hoddiroji Allah Yusuf ɗaɓɓi ko ɗaɓɓi ko mbiɗa joni noon yummo o wi ala holko lamɗo o jaabi. Lamɗo o heɓiti wi naniraɗo o yo woppu haala ka yo deƴƴu. aɗa andi holko woni sababu yummiraɗo o wi noon. Yummiraɗo o ene lurodiri e ɓiyum. Ɓiɗɗo o woni lamɗo o kanko yummo o omo yiɗi allaji leydi ndi kono ɓiɗɗo o yiɗa allaji ɗi. Ɓiɗɗo o noon itti ɗum koye bamum. Babiraɗo nde sankoto babiraɗo o nde sankoto o wasiyima ɓiɗɗo o woto ɓiɗɗo o rewɗi allaji sabi kanko haqqille makko hokkimo ɗi allaji gona gonga. O anda ko jogori rewde kanko babiraɗo o kono wona ɗi allaji sibi ɗi allaji gona gonga. O rentini ɓiɗɗo o noon allaji ɗi. ɗum waɗi babiraɗo nde maayi o lomti laamu ngu kanko oɗo ɓiɗɗo o heɓɓiti kankone o wi kankone o gonɗinani ɗiɗo allaji o gonɗinani ɗiɗo allaji eyyi e on ɗon saaha noon o lurodiri e yummo o sibi yummo o ene ɓattodiri e ɓen ɗon hettuɓe e ɗin allaji. Yummo o ko yahata ko pop ko yo ɓiɗɗo o jaab allaji ɗi yo gollodir e mabɓe. Ɓiɗɗo o noon jaɓani ene heddi e wasiya bamum. Joni noon ko ɗum waɗi luural hakkude ɓiɗɗo o e yummum. ɗum waɗi nde Yusuf feeñi allaji ɗiya hettuɓe hen ɓe beldani e Yusuf ɓayde ɓe beldani e Yusuf te yummum lamɗo o ene weldi e ɗin ɗon allaji e hettuɓe hen ɓe wadde kankono o welaka Yusuf o welaka diine mum. Ko ɗum waɗi so Yusuf ɗaɓɓi hunde tan o filtinat so filtini ɓiɗɗo wiya nene woppu kaɗo haala wona haala ma. ɗum waɗi nde Yusuf ñaagui ɓeɗo e jaltu kaso tan yummo o yawni wi ala ɓe jaltata kaso sibi ko ɓe watɓe ko nanniɓe kaso ko nanniɓe kaso ko noon ñawore ñaawi e dow mabɓe nde ma timma ɓe jalta so timmani ɓe jaltata. ɗum noon wadde noon ɓayde ko noon sifori ɓe jaltata koma gasa. ɗum waɗi ɓiɗɗo o woni lamɗo joɗiɗo jappere o heɓɓiti wi ala nene woppu kaɗo haala wona haala ma. O serdi hen yummiraɗo ha laaɓi e on ɗon saaha ɓe jokki golle Seydi Saar ko ɗon konngol artata e ma e on ɗon saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou eɗen beltani dendagal hettiyankoɓe men tawiteɓe jokkele windere ha toon to leydi Cameroun ha faynma to Libreville Gabon Port-Gentil ma Koukou en jejjitta jaggal Thiam mo ganduɗa ko neɗɗo payidinɗo eɗen neddamo duwaw ha joni saabu yewtere nde ne saari e nder jokkele windere nde kala leppiɗi ne giwra e kala banggueji calminali moon en jetto eɗen ñaago yaafuye noon wonko dañaten heɗade wonken dañata heɗade kono kadi hewɓe kadi ene kollita weltare men faade ceerno Ousmane Ly ɗo dande ñuñata less ɗo hewɓe hen kolliti en rokku ɗumen fofde en rokku ɗumen weltade ha tenti noon ɓe taweteɓe ɗiɗo laddeli ɓe ganduɗa jamma ñalama ko henkiƴiniɓe gondani e suddi men gondani e jinnaɓe men gondani e galleji men ɓe kolliti aɓe jogui hen weltare mawde no fewi saago amen tan kalɗo gonɗon yo en belto ala ko waɗi amen ɗo sowona weltinde moon. So on beltima tan min beltima so on beltima tan min keeɓi foof alhamdulillah nde tawno sa weltima tan mi weltima kala moni kalɗo woni so weltima tan min beltima alhamdulillah. ceerno Khalid Abdullahi Sy Yusuf ɗaɓɓi ɗaɓɓanɗe ɗiɗi beele o heeɓi ɗen ɗaɓɓanɗe ɗe o ɗaɓɓe lamɗo o
walla ala o heɓani caggal lamɗo yummum puɗɗima foɗodirde luural. Seydi Saar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi. Ɗo henne en calminiɗo Binta Oumar Diop taweteɗo toon to Mauritanie, to woni foof yo weluyo Allah wone makko. En beltanomo no feewi e duwuji makko ɗi o duwonto en, tengti noon e ñalawma hanki o nelɗo vocal duwuji ceerno duwuji ɗi keƴƴi e men no feewi, en dañi hen weltare no feewi, yo Allah yommo moƴƴere. Ko wona ɗum ko Seydi Saar, mi weltima e namdal ma. Joni noon mbiɗa Yousuf ɗaɓɓi ɗaɓɓande ɗiɗi, mbete ɗaɓɓande ɗe newima walla ɗe newaki, holno yaari? Eyyi o ɗaɓɓi ɗum ɗaɓɓande sakkitini nde ko ɗon mbiɗen yummum lamɗo o jabti, kono lamɗo o filtini ko yummum jabti ko e hoddiroje Allah e bawɗe mum, e hoddiroje Allah e bawɗe mum. Lamɗo o jaaɓi wadde ko Yousuf haali ko. Yumma ene teddine, ene rokke teddungal, ine yaade e kala ko ɗaɓɓi, ɓaydo noon ko ɗaɓɓi ko ene yaadi e weluya Allah e yamirore Allah. So ɗum ala, ko yamiri ko so tawi yaadani yamirore Allah, kañum fof e wonde jinnaɗo, ɗum ene wasa waɗede. Hedde o noon teddungal ngal ko ha mayde, teddungal heddorto tan. Jinnaɗo ma hayso wona julɗo gonɗinɗo Allah, teddungal hakkude mon Allah koko yamiri ya wat ɗum. Hayso wona julɗo, an ka a suɓima wonde julɗo, Allah ne yamiri ya moƴƴodir e makko, ya wondu e makko no ɓuuri yoɗirde rokkuma haqqe makko. So woni julɗo noon, o woni jamirɗomo yamirore Allah, ko Allah wela on saaha a yamirama ya wat. Kono so tawi ko yamirma ko weluya Allah ala hen, yamirore Allah ala hen, lundo ɗum, kono hay ɗum de woto haɗe teddindemo. Woni oɗo lamɗo ko jogorɗo malede, ko ɗum waɗi sababu Allah hokkimo oɗo hakkille, hayso oɗo woni nene makko, caggal kanko omona yiko o mandi ko yiko ko haqiqa, o faddo neniraɗo e wawde fadda e wawde faddademo e to fayi to kanko. Ken paami haala ka. Seydi Saar, ɗon e ɗon toɓe kalata ɗo, o yamiri wonɓe kaso yo jaltu, kanko lamɗo o hokkiɓe date nde ɓe jaltata ɓooyata. O yamiri rewɓeɓe yo jaltine, o andini kadi rewɓeɓe ko Yousuf yamiri yo jaltine, o andini yimɓe kasoɓe ko Yousuf yamiri yoɓe jaltine. Seydi Saar, konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. Ceerno Khalid Abdullahi Sy Seydi Sy, a salmini en kaw Yahya, jiɗɗoma korsinɗoma no feewi, neɗɗo moƴƴo kewɗo tarih, kewɗo histoire, jurum nder moƴƴo kawiraɗo baɗɗo fayida, laaro baɗum tan guite mum ciwno gondi kañum e kaw Ousmane. Ceerno Khalidou, ɗo kalɗa hakkude lamɗo o e nene mum ɗo, ayi ɗo henna ene jangguina men ko heewi, saabu neɗɗo jinnaɗo ma ɗofta ɗum, ɗofta jinnaɗo ma kattude ɗoftare. Wone gueɗe noon sa ɗoftima jinnaɗo ma tan ene saabo yo Allah tikkandema, walla sabonomo kanko jinnaɗo dañdemo caɗele aduna e lakara kala. Holɗum hen jinnaɗo ma aña debbo ma, aña joom suudu ma tan naata e ɓernde ma, il faut ceeramo kalde ceerɗamo a dañi a hokkimo probléme, par ce que holɗum kanko yumma jeeyi sababu bonde dewgal maɗa. Kala noon jeeyɗo sababu bonu dewgal janangal, eɗen gandi ko haala hen. Neɗɗo bonnata dewgal daña jaam, neɗɗo bonnata dewgal naata aljana, neɗɗo bonnata dewgal wiye ko jokkowo en ɗam. Ɗum noon yumiraɓe ɓe ndento ɗo no moƴƴi, kadi ɓiɓɓe ɓe ndento ɗe rokkude yumiraɓe mon ko jiɗi e oɗon fannu. An yumma saɗa yiɗi aljanna ɗiɗi jaam, rento nadde dewgal ɓiye. Woɗɗo ɗum ha laaɓa ha wiye ceer, woɗɗo hokku hen wasiyaji moƴƴi labtuɗi, sa wawa woɗɗo ɗum ha laaɓa, ganda ko jeygue ma woni ɗo. Kalde natɗa e ɓernde ɓiye, ha ɓiye ronki dañde musel seeri demum sababude ma, a udditi demal ma, a udditi demal ma jeygue. An ɓiɗɗo jiɗɗo yumma, gandata ɗiɗi yumma tan, kala nde o looyema seer joom suudu ma salo ha mema leydi, saabu kala nde ceerɗa kanko woni jeeyi sababu bonde dewgal. Eɗen gandi bonde dewgal ko woni hen. Ceerno Khalidou Abdullahi Sy, ɗo ɓe gone
kaɗo haalaɓe kaala ko rewi hen e holko jolti e haala maɓɓe ceerno Khalidou. mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar, mi weltanimama no feewi e namdal ma ɗo joni holko rewi hen. ayiɗoɓe kaldarɗo kanko Yusuf e lamɗo o ɗon tan nelaɗo ari tawiɓe ɗon. nelaɗo o holko addi e holko wi. nelaɗo o addi ɗum ko yidde haalande lamɗo o wonde premier ministre o e oɗo saaha joni woni ko e daɗɗudi rafi, kadi rafi o wona rafi goppowo mo. premier ministre makko o ene woni e alhaali musɗo, eɓe ɗamini hankadin ko e lawol yidde yaltude aduna o woni. ɗum ko toɓe goni ɗo, kan ɗon haala yettiɓe. ete premier ministre o Seydi Saar ko kanko sodno Yusuf, ko kanko neno Yusuf, ko kanko wonno joom galle mum Zulaykha oya jinnoɗo yande e Yusuf to banggue dendal. joom galle mum o ene e daɗɗudi rafi mo ganduɗa ɓe ɗaminaki ina woppa mo e aduna. o neli neɗɗo noon yo ar haalna lamɗo o. neɗɗo o haalni lamɗo o. premier ministre o de hankkadin woni ko e waynade aduna. e on saaha kala neɗɗo moɓe jii jogoɗɗo yaltude aduna eɓe paama. hay enen nden ko noon wano, foof ko noon wano. ko joni wayli neɗɗo ne ñaama tan ɓenna walla ne leeli tan ɓenna. alhamdulillah, Allah ittani en tampereji kewɗi nden gonnodi. nden neɗɗo ne sene maayi ɗon fetto ha waɗa ɗo gasɗe kewɗe. nani, alhamdulillah, Allah ittani en ɗum e hoddiroji Allah e bawɗe muɗum. lamɗo o nani ɗum. lamɗo noon kala ɓe totti postoji, kala hen mo ganduɗa andama hankkadin wonata gurɗo, ko ɗon e ɗon lomtinte. e hoddiroji Allah, alhamdulillah, o ari o haalni lamɗo o noon nani ɗum. lamɗo o wi yoɓe toppitomo fodde ko heddora ko, kañumne yiiɗi wattude place makko ɗo neɗɗo goɗɗo. e hoddiroji Allah eɓe miijo hol poɗɗo waɗede. lamɗo o wi joni mboɗo yiiɗi mballon kam miijo joni holmo poɗɗen wattude e nokku makko to wonnoɗo. hankadin miijoji certuɗi mbaɗen oɗo ɗum heewi. Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy ɗo kalɗa ɗo ha hande aɗum heddi. so yeehi ha jewum sellani ala ko heddi lomtumum ne ƴeewe ko wayno wonde hoorejo jagorɗo walla jagorɗo naggam walla naggam sellani ne safroyo ƴeewe goɗɗo lomto ɗum par intérim. poste o wasa joɗade tono poste ko poste kele woni oɗo poste o wawa joɗade taw jomum ko dafaɗo golle mbasa yaade. ɗum woni poste kele. kala poste kele mo ganduɗa oɗo henno poste alay saago wo gollat 24/24. so jomum sellani watte ɗon ko goɗɗo wiye par intérim lomtomo ɗon. so selli o arti ɓe mbatta calcul o jotto e jappere makko. eskey laamuji ɗi ne tugno e laamuji nden ngam ɓamtade pele mumen ha ɓuura kadi yeynade. ceerno Khalidou, erago waɗama hol poɗɗo lomtade qidmiril Aziz mo ganduɗa ka woni hoore jagorɗo lamɗo mo wona celluɗo hande o. holto hakkillaji keedi, holko ɓe goni e dow mum ceerno Khalidou? Seydi Saar, mi weltima e namdal ma payodingal. mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya won e jaam. en beltima no feewi. joni noon holno ɗum sifori e hol baɗaɗo kisante. kanko lamɗo o weddima jeeygal holno ɓe miijori poɗɗo lomtade oɗo ɗiɗi firil Aziz jogorɗo yaltude aduna. taw ko lamɗo mawɗo
caggal laamɗo mawɗo o ko kanko rewi hen kanko woni premier ministre kanko neno Yusuf e on ɗon saaha eɓe miijo eɓe kaala kaari ɓuri lebdude e oɗo place kaari ɓuri lebdude e oɗo place yimɓe nayo tato joyo jeegomo kawra e neɗɗo goto woɓɓe kadi paya e neɗɗo goto kono hay goto wiyani Yusuf nde wonnoon Yusuf ko keso golle mum cuwa andede taw e on ɗon banggue to banggue gouvernement e on ɗon saaha eɓe kalda e koye mabɓe eɓe kalna lamɗo o ƴeewen kaari kanko e conseiller ji makko e yimɓe makko ɓattiɓe mo yeehi ha juuti e hoddiroji Allah Seydi Saar Jibrilu ari feeñani nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam eyyi Jibrilu ari feeñani nelaɗo o biyeteɗo Yusuf alayhi salatu wassalam o feeñani Yusuf kanko Jibril o wi Yusuf ko lamɗo o yeynata ɗo omo yiiɗi wadde ɗum ko ƴettu wimo yo totte Allah yamirima ya ƴettu ɗum ko an ƴettar ɗum ko an lomtoto oɗo Seydi Saar Allah ne hawni no feewi ƴeew tan oɗo lamɗo connoɗo Yusuf ko Yusuf jogori ƴettiroyde place makko ko Yusuf jogori ƴettiroyde place makko e aduna to banggue laamorgo ko Yusuf jogori ƴettiroyde cuddiɗo makko ɗum ɗo ko kawis no feewi Seydi Saar ɗum waɗi saɗa andi tan neɗɗo moƴƴan neɗɗo o moƴƴodir e neɗɗo o a anda holto jogori wattindoyde hakkude moɗon ɗum waɗi kala mo Allah wadduma wat feere ha hakkude mon yooɗa wat feere ha hakkude mon wasa sofde wat feere moƴƴanamo fodde kattanɗe ma e bawɗe ma tinmo aɗa yiɗimo aɗa horsinimo ay ko kanko jogtoto place lamɗo oɗo joguinoɗo mo ganduɗa ene jagguno ko kañum soodimo kañum halfimo kañum jeymo ay ko kanko jogtoyto place muɗum to banggue laamu kanko heptoyta cuddiɗo muɗum ɗum ɗo ko kawis no fewi Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Khalidou neɗɗo kam tan mankata durnude miijo mum Allah nde haali kala wiyata haaldi koye joomen hakkillaji kaldumi koye joomen hakkillaji neɗɗo so durni miijo makko seeɗa tan won saggere walla won kumpa seeɗa tan mo humpitta o itta ha laaɓa tan wona neɗɗo peɗɗitiɗo o faama aduna o so faami aduna o tan Allah wattatamo ko neɗɗo ɓolo neɗɗo yidde neɗɗo jaam neɗɗo kumpitiɗo neɗɗo pinɗo neɗɗo mo ala caɗele bolle puyɗe saggintamo bolle puyɗe hattamo bolle puyɗe tampintamo bolle puyɗe herƴintamo ceerno Khalid Allah kam tan woni Allah no wela fof waɗa Allah kam tan woni Allah ko wela fof waɗa jiyaɗo makko ceerno Khalid mi hawni no Yusuf ardi oɗo henna lamɗo soodi Yusuf e konngol joktoɗenmo ɓiɗɗo men beele walla o nafta men ngol konngol ari joni debbo hato jini e makko ha ɗaɓɓirimo muyoji kewɗi ndewi hen joni noon omono jogori wontoyde joom galle oɗo henno debbo o jotto kadi e jappere lamɗo o debbo o wonta kadi lamɗo Allahu akbar wonta lamɗo worɓe ɗiɗo laamiɓe ndesi ɗum ceerno Abdullahi Saar no wayi Seydi Saar hunde nde ko hawnide no feewi ceerno Allah ne hulɓini ko Yusuf ɓamtata Zulaykha wona ɓamtata ni ko Yusuf resata Zulaykha joni lamɗo o connoɗomo kanko Yusuf nena maaya Zulaykha kanko wonno joom galle mum ko Zulaykha noon ko Yusuf ƴettitta ɗum kono noon Yusuf ƴettitta Zulaykha e mbaadi wondi boowal ndi mbaadi wondi boowal ndi ndin mbaadi gondi boowal ko sabi ko oɗo wonno joom galle makko e gite yimɓe e gandal yimɓe kono oɗo gorko o meeɗa wonde joom galle mum Zulaykha to banggue nder gorko o meeɗa resde Zulaykha gorko o meeɗani resde Zulaykha wona julɗo wonno gorko o wona julɗo wonno ɗum koko adi gueɗel ɗimmel ngel
Zulaykha en kaali holko woni sababu garal makko leydi Misra ha o woni joom suudu mum oɗo gorko. En kaali sababu o ko Yusuf. En kaali no arduno e no yiranno koyɗi ɗi e fof en jawti ɗum. Woni sababu garal Zulaykha ɗo Misra ɗo ko Yusuf. Hay goto wawa memdemo so wona Yusuf ari, sibi ko Yusuf addimo ɗon e hoddiroje Allah e bawɗe mum. Lamɗo o ɓe gondi duuɓi ɓe gondi ɗi hay gotol meeɗa yettodirde e makko. Ko ɗum waɗi sababu nde Yusuf resoyi Zulaykha o tawi Zulaykha ko mbomiri, meeɗa yettede, gorko meeɗa memde ɗum. Allah hiranimo kanko Yusuf, Allah hiranimo oɗo Zulaykha, gorko goɗɗo woto yettu ɗum so wona kañum. Yusuf adi yettade oɗo debbo. Kala nde gorko himmani yettademo jamma, Allah takkamo e ɓalal, Allah adda ɗon debbo cheyɗane lumtina ɗon gorko o jottodira e on ɗon debbo. Ha nde Allah waɗi debbo o hawre Yusuf, Yusuf tawi ko mbomiri. Allah ne waɗa noon, Allah serata e moƴƴande jiyaɓe makko ɓe o suɓiɓe hono ɗin ɗon moƴƴereji. O waɗani noon hay nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, kanko Allah subhanahu wa taala. Sibi sa ƴeewi Fir'auna, cuddiɗo makko wonno ko Asiyatu bintu Mazahim. Oɗo Asiyatu Fir'auna ko wondi e makko ko pop meeɗani yettade mo, hay lawol gotol meeɗani yettade mo. Allah hiranimo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. Oɗo Asiyatu wontude ko cuddiɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nder aljanna. Ay Asiyatu resno ɗum ko ɓurɗo jasde e heferɓe woni Fir'auna mo ganduɗa pop ene kawri ko jasɗo, ko golluɗo golle bonɗe, ha o nodditi ko kanko woni Allah. Hay Iblis e jasɗe puɗɗuɗo bandiyagal o meeɗa wiide kañum ko Allah, nandi Allah no woodi, on kay sali komo Allah wi o. Kono ay oɗo ɓurnode jasde e aduna cuddiɗo makko wonto ya cuddide nela sallallahu alayhi wa sallam. Tinnoɗe hay sa wonde jasɗo moƴƴin, sa moƴƴini ko moƴƴinɗa ko ɗum woni ko wonata jobdima janggo. Yo Allah won ballo. Seydi Saar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Khalid Abdullahi Sy mboɗo heewi wiide kala saha so Allah jaaɓi so mboɗo heddude haqqillam, kala kalanɗomi hunde yaltata fayata banggue goɗɗo, mi meeɗa neldu vocal janano sirlu mum faade goɗɗo, mi meeɗa ɗaɓɓirde conseil neɗɗo goɗɗo sirlu janano, koye haqqillam e hooram tan kutortomi. Ko kalɗa ɗo henna e oɗo henna Zulaykha ko, e nder ɓattakujam buuɗal yurmeende ɗi caktanmi, mi heeɓino ɓataake goto omo tolno e duuɓi 3 ha 4. debbo goto o resodiri e joom galle makko, omo andi ko kalami ko, omo heeɗi. joom galle o ɓe gondi duuɓi 7 pawɗi ɓe meeɗa yettodirde. ɓe ndesodiri kene tolno e duuɓi 7 ɓe meeɗa yettodirde, teno debbo meeɗa wahlo, teno gorko meeɗa wahlo. aɓe beeli, aɓe belti, aɓe beyti, ten dewgal ngal ne weeli yimɓe kala ne jeeɓaɓe, soɓe ñantima soɓe gari foof. ceerno Khalid mi hawni ɗum waɗi noon mboɗo heewide kala saha yo Allah heedam e haalde komi anda, nde taw ɓuuri heewde mi fawi hen yitteram walla mi haalde joomum. ɗum firti noon ceerno Khalid ko kalɗo ɗo henna ko Allah haali ɗo ko windi ɗo ko ene laati ha hande e nder rendo men. On ɓataake ko tentinde tan kaɗo haala, kono wona haalde ko saabi ɗum ala, ɗum ko sirlu. On sirlu noon o jeeya koye sirluji kadi ɓurɗi teddude e ɓurɗi fayodinde. mi wi on yo nguur yo on kis. ceerno Khalidou Abdullahi Sy, est ce que koni ɗum wayi nde malayka o ari ko wi Youssoufa? Seydi Saar, mi weltanimama no feewi koni alhaali o way. Mi nani namdal ma, mi weltima hen sanne. Joni noon ko gonga noon en goɗɗoyi seeɗa. Joni noon kanko malayka o ari o wi Youssouf yo suɓo ko lamɗo o yeynata ɗo ene yiiɗi lomtinde oya mo sellani, taw ko premier ministre. On woni gardinoɗo jagorɗe, o sellani kadi eɓe gandi o immota ko e oɗo rafi, eɓe gandi ko ma yow.
e hoddiro Allah eɓe jeeyno hol poɗɗo lumtinede hol poɗɗo handude e oɗo place biyeteɗo gardiɗo jagorde woni premier ministre e on ɗon saaha maleyko ari wi Yusuf yo ƴettu est ce que Allah subhanahu wa taala Seydi Saar bawɗo fof hula Allah tan ceerno ɗum ɗo ene jangguina ko heewi ko heewi ko heewi yo oɗo lamɗo o connoɗo Yusuf o nenoɗo Yusuf o coknoɗo Yusuf kono noon eɗen jiiɗi haalde ɗo gueɗel gotel ayi lamɗo o kanko hoore makko o gonɗinani allahji mabɓe ɗi kanko oɗo lamɗo nenoɗo Yusuf ko sakkiti ko o gonɗinani allahji mabɓe ɗi e kadi o dañani noon no omo gonɗinira Allah sibi joom suudu makko o woni sababu ha woɗɗodiri e Yusuf saka ko mofti e Yusuf ko sene feeñoya taw Allah ne waddimo e Yusuf beele o wawa gonɗinde Allah o dañani on ɗon chance kono ko jedduɗo allahji mabɓe ɗi kono sababu rafi makko ha o maayi o ko mette e sunno sababu nde Yusuf ayi nde Yusuf addoya kaso caggal firi koyɗol ngol Yusuf wi ya lamdoye lamɗo o yo noddu rewɓe taññoɓe juuɗe mumen ɓe o lamdoɓe holko woni sababu ɗum jimmi ko laaɓa ay ɗum nde gaddoynoɗo Yusuf o arti addani Yusuf o maddi ngal nelal nde o haaltata ngal nelal kanko oɗo premier ministre nenoɗo Yusuf o omo dari sara lamɗo ɗo ay nde ɗum haala nde ɗum haala tan lamɗo o wi anda ko kewi holko kewi ko kanko wi omo andi ko kewi kanko nenoɗo Yusuf o ko ɗo tan ɓernde fiimo kanko lamɗo o nenoɗo Yusuf nde o rendinoye rewɓe ɓe wadi ɗumen o rutti galle o ronki deeje ko nden o yeehi o leloyi nden noon ɓernde ɗe fuɗɗi fiidemo caggal ɗum rewɓe ɓe gari jangti kolli Yusuf hay batte waɗani kañum ko laaɓɗo ko kamɓe mbaɗi caggal ɗum Zuleyha e hoore mum debbo on ɗon lamɗo nenoɗo Yusuf on heɓɓiti wi al ana hasal haqqu ana rawattuhu an nafsi ay min mbiɗa haala gonga hande ko min ɗaɓɓunomo o ɗaɓɓanimi ay ɗum ɗo kaɗo haala kaɗo wari oɗo lamɗo Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalid Abdullahi Sy golle ma jooɗi peewi yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah nurɗin gandal ngal ɓeyda fahamu o ɓeyda daraja o ɓeyda darde nde ɓeyda softede nde bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam ceerno Khalid haala bonka ene ñawna haala bonka ene hanɗina haala bonka ene wara debbo haalde ɗum joom galle mum haala bonka walla wadde ɗum ko boni ene wara ɗum walla ñawna ɗum walla usta ɗum debbo ne gorko e kala sa haalde debbo haala bonka mettuka naata e ɓernde debbo ha denkoyo e gandi mum ene usta ɗum ne wara ɗum ene fawguina ɗum won dalilaji kewɗi joguiɗen hen welani haalde kono noon won rafiji kewɗi rafaɓe koye galleji ƴetti ɗum koye nder galleji men he hakkude mabɓe mette e goƴa denko e ɓerdema ha keeɓa ɓernde ɗum woni karƴak crise cardiaque ɓernde daro tan jomum ko fofde ma e joni joni ɗeɗo gueɗe kala ne hen ɗum tagui noon hande o kala neɗɗo ƴoƴƴo ko dentotoɗo wiide neɗɗo konngol bongol walla konngol mettugol aɗa wawi neɗɗo konngol mettugol tan ɓernde daro joni joni o maya taw ko awon jeeyi sababu neɗɗo yo rento hande sababu hande enen fof ken limsira haali ɗum nani alelor tan aɗa haalde neɗɗo tan o maaya o welto o maaya o mettino o maaya walla ɓiɓɓe mbaɗa hunde o ronka munji o maaya walla o daña ɓernde o wonta sellu ha aduna firto docteur makko ala lekki makko ala ceerno Khalidou est ce que haala metta e heewa ɓernde ene wara ko ɗum jeeyi sababu lamɗo ceerno Khalidou bisimilla mi salminima lawol gongol Seydi Saar ay kaɗo haala ka cakkirɗen haalde kaɗo haala wari oɗo gorko lamɗo nenoɗo Yusuf Seydi Saar sibi haala ka ene mawni e makko sibi kanko soki Yusuf
te ko joom suudu makko woni sababu e te kadi joni ko on ɗon joom suudu makko gonnoɗo sababu o sohi Yusuf. On ɗon joom suudu makko rucci dari wi ko min ɗaɓɓunomo haalde hunuko mum. Seydi Sar kanko noon ɗen gacce mbawa hejje e makko. Goo Yusuf ɗaɓɓi hade mum yaltude kaso ko kewno ko yo laaɓ. Omo andi so on felliti wiide noon tan wonko woodi gonga goɗɗo o ko kanko jeeyi kanko Yusuf. Gueɗel ɗimmel ngel kanko ko kanko nehi Yusuf. Omo andi Yusuf ala capacité wawde wadde ɗeɗo gueɗe. Gueɗel tataɓiwel ngel kanko debbo makko mo ganduɗa on woni sababu ko kewi ko pop on darima te ko on darino hanki wi ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw adabun alim. Ay on debbo hanki binoɗo ni i an lamɗo on garɗo joom suudu ma ɗaɓɓiru ɗum caysayagal, ɗaɓɓiru ɗum bandiyagal, ɗaɓɓiru ɗum jina, holko woni jobdi mum? Ko noon o wino hanki. O rutti hande kadi o wi ana rawattuhu an nafsi, ko min ɗaɓɓirimo hoore makko wona goɗɗo. Kanko o ɗaɓɓanimi ko min oɗo Zuleyha ɗaɓɓimo. Te hanki o wino lamɗo o ko kanko ari omo ɗaɓɓami, Yusuf ari ɗaɓɓudemi. Hande o ruttimo wi ko min ɗaɓɓino Yusuf. Kono wa innahu la min as-sadiqin, kanko koye gonɗuɓe jeeya, o waɗani haydara ko min waɗi, min o Zuleyha. Ay lamɗo o ɗum ɗo ronki hejje e mum, wontani ɗum rafi ha rafi o woppani ɗum e aduna, rutti e jomum. Ko ɗum waɗi neɗɗo kala kaɗa haala hande miijo hadema haalde janggo haala ka ne wawi artoyde. Kaala gonga o taw ka pennoɗo hanki, taw ala ko mbawɗa alay saago kaala gonga o, taw wonko woni sababu haaldema gonga de, tawa ko ɗum ɓuuri moƴƴude ma. Taw noon da a haalino hanki ko wona gonga. Mbatten hakkillaji kala ko eɗen kaala, mbatten hakkillaji kala teskotoɗen ko kalten, kadi kaalen gonga kala ko rokkuma tabitinat, fenade kala ko rokkuma tetoyat, hersinoyta addante gacce, siwi koko feeñoyta. Gonga noon kala ko rokkuma heewi hen, ko famɗi hen fof tabitinat ɗum. Fenade kala ko rokkuma heewani famɗude ni heewi ko heewde, kono so ɓooyi heewi ko sayde. Ɗum noon joguitoɗa gonga, kaala gonga. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum wi en, Allah hoore mum ko ɗum wi en. Woto sikkito e gonga, woto wad alhaqqu min rabbik fala takunanna min almumtari. Ceerno ulil haqqu walaw ala nafsik, haal gonga. Hay sinno ni gonga o sa haali gonga o ittat ko fenade wonnode e ma nde, yanata ko e dow ma, hay sinno ko noon haal gonga. Gonga no wayi haade ni, no wayi musde ni fof haal tan, wontante jaam tan a dañata hen caɗele. Neɗɗo ne wawi woppudema sababu nde a haali gonga. Sa haali fenade tinama ko fenade, ɗum ne wawi ɓildema ha a jogorani ɓiltade e ngol ɗon ɓilugol. Wadde joguitoɗen gonga ko ɗum tawno ko nafata. Ay o suuɗino gonga, o ƴetti fenade o fawi Yusuf, ay joni hay goto forsani mo. On wawno fende hay ɗon, kono o fenata, o wawa, ala fo ɗo rewata. Wadde o haala gonga guila nden ay Yusuf yahatano kaso, hay goto ñiŋoje kewata waɗande Yusuf. So haalino gongo rewata ɗo rewi ɗo pop, kono o wawa wasde haalde kadi o fenat alay sago, sibi alay sago ɗum wonata sababu moƴƴere arnono Yusuf nde. Hay sinno inde nde ne bona, moƴƴere nde wona e rebde ene reɓa nde moƴƴere nde yetti pop, moƴƴere nde feññinat ko wiyano koko fenani. ɗum noon mboɗo andi Seydi Saar ko ɗo kanneten yewtere men hannde inchallahu taala ha Allah hokka en hawrude e janngo ñalawma janngo o jokken Yousuf inchallahu taala. mi weltanimama no feewi, mi weltima no feewi. yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah hokku en yettinde oɗo qissa annabi Yousuf jettiniren no moƴƴiri wondiri e cellal e kisal ha naaten e qissaji goɗɗi so hawri e welede Allah. mi salminima noon, mi salmini ko calminɗa foof, mi salmini dendagal ɓesgu ma, mi duwima yo Allah waɗ e mabɓe barke, ko jibinɗa ko foof yo Allah waɗe hen barke, yo Allah hokke ñamde e barke mabɓe ko juuti. aɗa handi hen, aɗa handi e moƴƴere, aɗa handi e moƴƴere, aɗa handi e moƴƴere so tawi ko Allah.
Allah kadi ne andi aɗa hande moƴƴere nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ne andi aɗa hande moƴƴere ngam darde ma karaysiragal ma muñal ma yidde ma leñol ngol neɗɗo yo yid gendi mum neɗɗo yo yid leñol mum ɗum jeeya koye limanagal noon nelaɗo sallah sallam wino hubbul waɓani minal iman yidde leydi mum jeeya koye limanagal yidde leydi mum noon ko yidde enɗam mum yidde leñol mum ɗum ko limanagal an aɗa heewi limanagal aɗa heewi limanagal yo Allah tabitingal noon e maɗa yo wonko ɓeydoto ñande foof woto wonko ustoto yo Allah ruf ɗum e ɓesgu ma Allah hokka ɓe ko ɓuuri limanagal ngal Allah rokkuma ngal nde wonde ko ɗum woni ko beltortoɗa yo Allah hokke ko ene foftinma taw ene waɗa ko ɓuuri ko mbatta ko jettira ɗum Allah heddonoma tan rewde Allah Allah kadi koko watta ɗum nde wonde ko an golli ko golluɗa fof ɗum joɓeteɗa yo Allah hokke sago ma yidde ma mi duwanimama mi duwanima dendagal julɗo ɗo woni kala joguiɗo caɗele yo Allah ittan ɗum kala kulɗo yo Allah ittan ɗum kulol ngol kala joguiɗo ɗaminare yo Allah yettin ɓayde ko moƴƴere e nafamo yo Allah moƴƴen julɓe foof Seydi Saar mi woppuma ha janggo walla ha ñalawma altine inchallahu taala elle somi yijjitani janggo e ɓawa janggo e garata ɗum noon ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Khalidou Abdullahi Sy arno notade musidɗo mum guiɗo mum sehil mum bandum Saar Abdullahi Saar ɗum noon yewtere men hannde ko ɗo haaɗi yo Allah hokki en hawde e ñalawma goɗɗo ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا نبي سلم ثم سلم على musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe a yawo weltare tv docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djiby Sow tawete koto kiidira kono kadi baɗɗo wittoji mum to leydi Mali leydi Sénégal hay nokkuji goɗɗi kala docteur Djiby Sow ne heeɓi humpito manggo ko fate fibron kiis wonata koye nder reedu tampina jomum haɗa ɗum ɓesnude ene dilla ene wayno ɓiɗɗo woni toon ni e ballal jomiraɗo docteur ne wawi wallu e ballal jomiraɗo docteur Djiby Sow ne wawi walludema ha jibina ɗum tawala hen hay caɗele docteur Djiby Sow ene safra e morid gonɗo nder e jalto bowal kala nem paali duumiɗi jaaɗi ha natti ƴiƴam maɗa ɗojjo duumigo koyɗe musoje keeceji musoje koye musoje nonne kadi deedi guttutoɗi e wuroji kala docteur Djiby Sow ene safra prostate ñaw tampinɗo yimɓe o hande o rewɓe ronkuɓe ɓesnude caɗele goragu foof de docteur Djiby Sow ne safra cimmiɗo huuɗo bonko ko ha natte ƴiƴam muɗum docteur Djiby Sow ne jogui humpito manggo no feewi sa yiiɗi heɓde docteur Djiby Sow tawete to kiilira mbatta ko 00222 00221 jafoɗon 244 92 81 walla mbaɗa 00221 78 353 28 92 so tawi noon ko tonggode makko leydi Mali mbatta ko 70 85 72 47 ko numéro makko WhatsApp ceerno Khalidou Abdullahi Sy hande noon ceerno Ahmadou Dia ko jalete ha tampa mbiɗa ko ɗo daroɗen hande saabu janggo ko aset alet gartoyen altina la ilaha illallah an noon mbaɗa andi lacciri ndi koko adorima ay lacciri fiindi jajaɓe sosoɓe ndi e liliɓe an ɓe barinaɓe gueygueyɓe gaygayɓe ndi lacciri fiindi tan haɓe daare leydi ndi ceerno Khalidou ɗiɗo laccirde ya taw hankkiniɓe manima no feewi e yo inchallah janggo aljuma so Allah jaaɓi caggal janggo gartoyen altine inchallahu rabbi ceerno Khalidou ko ndowiɗa komi wi amina yo Allah watta ɗum rulde moƴƴere hewde yurmede toɓay men wonani men jaam wonani men ɓuural goto men kala nde Allah rokka ɗum nemade e barke ɓesguji mum ñamin hen ko juuti to eɗen neemi eɗen belti eɗen beyti enen kala Allah mawnina en ha gonen babiraɓe moƴƴuɓe naywirɓe moƴƴere eɗen jiidira eɗen jandira eɗen jokkodira en ɗam ceerno Khalidou yo Allah waɗan en ɗum
enen hettotoɓe e haaloɓe enen pop wonɓe weyngo e hettotoɓe nokkuji fof yo Allah mawninen ha naywen ha batten yadirde inchallah mi ara wuuro moon gara wuuro amen goɗɗo ara wuuro goɗɗo mi ara wuuro goɗɗo jadiren e jaam to en naywi taw ko ɓiɓɓe men jogui men en ngala caɗele dépasse en ngala caɗele ñabbuji en ngala caɗele aduna yo Allah waɗanen ɗum inchallah a jarama seydi Sy dande welde nde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly kulanaɗo jamma hanki o to banggue lacciri ndi gorko mo dumga min beltanimama no fewi min calmini almudagu kala koɗo men ko ceerno Khalid Abdullahi Sy joom fuujore joni joni gorko mo sorigo min calmini dendagal sernaɓe kala to kaɓirɗe to ko musidɗo men ceerno Saydou Abouba tawi tettuluk sayba gorgol min calmini dendagal haralle ɓe kala ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko moon ndulumaji en calmini leñol ngol kala en calmini enɗam ɗam kala e dow indema ndulumaji wudduru jimmiyaɓe yontaɓe laaɓɓe labtuɓe fayodinɓe ɓe jiiɗa bone yimɓe Allah jurum deero en joomen gande fayodinɓe horsuɓe horsinaɓe tedduɓe urul ayni aduna en rewɓe ɓe worɓe ɓe ko nemiɓe yo Allah ɓeydu nemaji ɗi yo Allah ɓeydu nemaji ɗi ha to tiggere weela kosam ɗo tawete calmini Abou Baydi e galle mum e suddi mum kala ɗon hande ɗo mam Baydi woni e dewgal mum en duwima yo Allah waɗi maggal barke ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe